الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم التناد bandiraɓe julɓe tedduɓe moƴƴuɓe horɓe tijjiɓe leylatal qadar yo allah waɗen e rimɗinaɓe nduɗo lewru bandiraɓe sen yo allah yaafo en yaafo jinnaɗe men en mbino ɗo curjiɗen fof en poti wiide rabbi ihfirli wali waliday rabbi ihfirli wali waliday ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ربي اغفر لي اللهم اغفر لي ولوالدي ولمن له حق علي نduwanda hoore ma nduwanda jinnaɗo ma e mo toññoɗa fof sabu laakar ko baraji yoɓirte mo ñohɗen o mo ɓiñɗen o mo ŋoɓɗen o yo allah yaafo en yaafomo e nam ko almude mon Ousmane Jam Malick Ba arte darsu men yewtere korka e nam en mbino korka dusrate ko subhanallah walhamdulillahi wala ilaha illallah akbar ya allah hokku en jofnude e dow jam jofniren subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah caggal ɗum mbiyen alhamdulillah alhamdulillahi alladhi hadana li hadha وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله الحمد لله بالإسلام الحمد لله بالإيمان وبالكورك وبالتج وبصدق وبجوكر عندهم يا الله يعفو إن يعفو جنان من ورك إن كورك ملأ إذن دنيا تقوى لعلكم تتقون إن الله يحب المتقين إن المتقين في جنات ونهر سنبجلو ورسولو hoɗo cunaɗe poɗen ɗen ko aljanna on mayɗo shirkinani naati aljanna yo allah dandene shirku en mbino damal nani aljanna wiyete ko rayyan ɗon hoɗɓe naatirta horɓe ɓe naara so ɓe naari damal ngal udde gella wi aljanna welinanore yannoɓe gartara allah nan toon وجوه يومئذ نادرة يمجي الله وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة ووجوه يومئذ باسرة ونجيش أن اللون إن جاء الله ونجيش نون كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوب بنجيرا الله هل رايب ولا يكلمه الله ولا يزكيهم ولا ينظر قال اخسأوا فيها نيبه دون نيبه تو جيمبل تو بنودي مالك جاباكي بدوبي وجنر قال ماكثون نيبه دون ولا حول ولا قوة إلا بالله يا الله هكن الجنة غير بلتون بندرابي سيلابي كن جولبه بلتون كن جولبه كن لنيول نلادو صلى الله عليه وسلم كو هنجيدا اواوا دنجي كو بودي قرآن اوا دنجي كو بودي الله اوا دنجي كو بودي نلادو اوا دنجي كو بودي كوركا قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير ما يجمعون كاليس او جودني فوق اسلام بودي بندرابي سيلاب اينام ورحمة ربك خير مما يجمعون يرمند الله بودي كون دندين تان كو بندرابي سيلاب اينام سامبا جالو دندام هورو سونو te wona mi wino ma hikke wuttuduɓe ala halan farmar biyama farmar ceerno Ousmane wi la wutte Dubai fi corona nada this year there is no wutte Dubai farmar wima baba galle ina mbaɗa mbawɗa hadis himane mbattuɗa haalde hadisaji anda komi ceerno cuuɗiɗo aha hikka ko weltare woni yimɓe kaaɓi nder cuuɗi ɗi ɓe kaaɓi galleji ɗi ɓe kaaɓi joodude e gallaji hoto haa ƴettu deftere Qur'an wi subhanallah walhamdulillah wi min de mi tuubi ƴeewde komi fotani ƴeewde mi tuubi nande komi fotani nande mi tuubi memde komi fotani memde mi tuubi mi jippi giram mi jangi mi welɗite Allah mi udditi Qur'an beltoɗa Allah kala ko waɗi ko moƴƴere Allah watta ko hanan Ousmane Hammadi wi mbaɗa nana ñimoɓe wallahi Allah kala ko waɗi ko moƴƴere bandiraɓe sen jetten Allah aynam ceerno Ousmane ruttoto qissa Isa alayhi salam mbiya alayhi salam ruhullah ndeysan en mbi yummen Maryam bintu Imran Maryam ndeysan o ƴetti nokku goto e jama Masjid al Aqsa Jérusalem o ƴetti nokku e jama hay goto naata sona konko
hay goto natta ɗon sana kanko dewal mal akko dewal makko Allah koko teskako ko yako anda ma ñes faut être pieuse hul Allah ɓurno ko moƴƴi hoto ñamtinɓe ɓe ganda Allah ne huɗɗu men an ka moƴƴo wat fulare ma to yaltini keccima siccen ma so ɗum kanko o yehi to woɗɗi ndeysan o suuɗi o woni nokku ganduɗa ko dewowo Allah jamma e ñalowma o yaltata jamaran komo fiili walla omo yiiloyo ndiyam ɗon woni alhaali makko mbiɗen ha jibril arama o wiɗum audu birrahmani minka in kunta taqiya mbeɗe moole arrahman ema taw ka kulɗo Allah ɗum no an papis mo neveu hoto ŋooɓ ɓiɓɓe jananɓe hoto foso ɓiɓɓe jananɓe hoto foso yummiraɓe jananɓe ñamlel ko joɓel sagata garnoɗo e neraɗo o ya rasulullah tinno o hokkam autorisation mbeɗe fija sahaba mbi o haali bone jooɗo jaƴƴu nelaɗo wi goppe sallah sallam keɗe yurmede almoustapha o ari ha waɗi koppi makko e koppi nelaɗo nelaɗo wimo aɗa yiɗan ɗum yumma o wi ala o wi heddi ɓe jiɗnano yummiraɓeɓe aɗa yiɗan ɗum gorgol ma o wi ala aɗa yiɗan joom suudu ma aɗa yiɗan ɗum bana debbo o wi ala nelaɗo wima hay goto yiɗna ɗum yummum hay goto yiɗna ɗum gorgol mum hay goto yiɗna banum debbo nelaɗo wi allahuma tahir qalba wa ahsin farji ndesan sallah sallam o fuɗakimo o wiyan o huɗama o yalti daira o ɓorima فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك صلى الله عليه وسلم سا يورno bernde sa wonno bondo sa wonno purhodo sa wonno kudo e goppuma kono ka jurmotoɗo ko yurmen gadda a yalti min e nibbere a addi min e leral a itti min e mettere Allah a addini min e welamma Allah sallallahu alaihi wasallam o wi suka o yo Allah ren farji makko yo Allah laɓɓin ɓerdam suka o yen hen gañcumi fijirde bandiraɓe sehiraɓe ñippen guite men haade men laañal fijirde ko laañal seyɗan sa ƴeewi ka farani ƴewde jiɗama fotani yidde bonna ɓerde ma natta julde jamma natta wide subhanallah ɓerde ma ɓowlo kurum woni tan kadi jimɗe kadi ma chéri mon chéri ndeysan koye fitna gonɗa sa dañi koye fitna sa wasimo kadi koye fitna gonɗa wala hawla wala quwwata illa billah inam jibril wimo innama ana rasuli rabbiki li ahaba laki ghulaman zakiya min komi nelaɗo mbeɗe haɓuru ma a dañi glad tiding a dañi ɓiɗɗo moƴƴo pocciɗo pecco o yon dañat ɓiɗɗo walla mi yamstini bachara walla ko bari in min fijani mi yani gorko mi memani gorko yon dañatmi ɓiɗɗo قال كذلك قال ربك الله كلا كو يبي كل تقر كلا كو الله بي كل لارو ndeysan ay nam إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال لكم فيكون مثال عيسى النبي آدم ɓuri hawnade i adama ke ala yumma ala baba tagira ɓakkere yeehi ha yoori ruhu fitta utta e mum malayika en mbiya sudi o wonti neɗɗo bandiraɓe seeɗa ɗum ɓuri hawnade bandiraɓe seeɗa jibril wimo wa kana amran maqdiya en mbi adama tagama ala yumma ala baba hawa tagama e adama isa en taga omo jogui yumma ala baba enen en tagama yumma e baba kawi saji Allah fof en jii bandiraɓe sehilaɓe eynam wiyama jibril wutta e jeyba makko naata e farji makko ndeysan o sowi la ilaha illallah muhammadu rasulullah wiyama iɗi yiide reedu ndu fof heɓtini ɗum walla teskade reedu ndu fof ko waaji goto wiye yaquba yusuf annajjar on wimo ya mariam i an kam holno hunde fuɗɗirta taw awaka o wi gawɗo adana o kay on wawi awrude kadi goɗɗum o wi mbimi holno lekki fuɗirta taw rosaka toɓani o wi gawɗo lekki adana o ene wawi fuɗɗin lekki goɗki o wi mbimi holno ɓiɗɗo ariste taw gorko alano holno ɓiɗɗo dañirte taw gorko alano ɗon o wimo tagɗo adana o kay ene wawi tagde kadi mo ala gorko mo ala yummo ala baba o wi adama kay ɓuuri hawnade la ilaha illallah misal isa kono adama ni bandiraɓe sehilaɓe eynam la ilaha illallah o hawa kaɗo hal ndeysan o hawa ɗum eynam wiya yummum yahya kamɓe coɓodi mariam wimo walla yummum mariam o wi yummum yahya o wi atinani komi cowiɗo o wi ko mbiɗa ko yummum yahya wimo hay minne komi cowiɗo wi ha o wi mi yi ko cowimi ko ene sujjana mo cowiɗa o yahya ene sujjana annabi isa gila e nder reedu bandiraɓe seernaɓe mbi ɗum ɗo ko dalilu annabi isa ɓuri yahya alayhi salam enam musaddiqan bi kalimatin min allah yahya ko gonɗinɗo risala isa alayhi salam la ilaha illallah muhammadu rasulullah enam hankadi noon ko wiyete talko ari
omon dara heɓtade reedu noon Moussa bandiraɓe sehilaɓe la ilaha illallah muhammadu rasulullah fa jaaha almakhadu ila jid'i nakhlati qalat ya laytani mittu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya hanino min maayi hade oɗo ñalawma hanino min maayi hade oɗo alhaali la ilaha illallah ɗum ɗo ko dalilu ene dago neɗɗo ñaago mayde so fitnaji gari e Allah oɗo fitna hor dinam bon bandiraɓe sehilaɓe fala tushbil bilada sa yi bande ene wone caɗele omo wone musiba poɗɗa wiide ko alhamdulillahi dandi kam e oɗo musiba kala mo jalɗa kala mo jalkiɗa Allah wi لا يسخر قوم من قوم يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكون خيرا منهن ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب horo jalkir neɗɗo ko jalkiɗa mo heɓtoma haade ma mayde kala mo jalkiɗa e ko wawi wonde fo gacci gonɗegol fof an hayso heɓtaki ma heɓto ɓiye walla mo ganduɗa a yiɗa ko wayno heɓto ɗum horo jalkir juulɗo abadan Allah rokka mo aafiya o jarribuma an ɗum waɗi hewɓe namde ɓurmi anje e namde fof ko wiyaɓe ceerno Ousmane joni noon debbo goto mo jooɗino o ƴetti téléphone nawli ko o téléphone joom galle makko après on wi seerimo ya akhi yetto Allah a seeraka seerede ko musiba ko galle fusi ɗon ko gilli taƴi ɗon ko sukaɓe jeeyi ɓe gonto taniraɓe ɓe gonto keyniraɓe ɓe jeehi nan gayna ɓe nan piya nan toyna Allah yiɗa ɗum musiba so heɓtima en poɗɗa wiide ko inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ceerno Ousmane ɗum ɗo heɓti kaaril oɗo watti joni an wona heɓtaki te o nelaɗima ko biltiɗa ko yetto Allah yorak Allah rokke aafiya nelaɗo wi Abbas caggal yaqina kala kaɗa ñaago yen ñaago aafiya nelaɗi hor ñaagoɗe fottude gaƴo son potte makko muñe horo duwo bonande wi Allah alhamdulillah dandi kam ñaagoɗen Allah aafiya wona aɗa wiljira aɗa haala ɗo neldaga message a sowa mayde mo mayani takdaka ngare cuuren koye men cuurɗo juulɗo Allah suura ɗo mo suurani juulɗo o suurte hayso leso makko wala hawla wala quwwata illa billah inam fanada min tahtiha alla tahzani qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya wiyama ko Isa noddimo man tahtaha ko jangidaji kewɗe bandiraɓe sehilaɓe aynam ndeysaan o ari to bandi ko tekko ɗo jibini o yaha hoto hol tamaro ke dillen tamaro jarayma ndiyam noon jara hen la ilaha illallah o are bandi ko en jogui bebbe لا إله إلا الله فأتت به قومها تحمل قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا بنم دب هارون iwo ɗum ko woni ɗe bonen ƴewde sa woni ɓi moƴƴo so yumma ko ceerno so yumma ko moƴƴo bamma ko ceerno bamma ko éliman bamma ko qadi ko wawi wonde fof so neɗɗo rentima bonande an ɓuuri fodde rentade bonande laabi sappo woni yimɓe ɓe jurmota ko ceerno ɓe jurmota ko gando ɓe jurmota ko joom kaalis ɓe jurmota ko mawɗo chef de village so ɓim waɗi nden ɓurata dardude nden ɓurata bonde nden ɓurata haalede ɓe mbi yahta Haroun an ɓi Haroun yumma wona bonɗo wonno bamma wona bonɗo wonno ɓi annabi ene wona bonɗo ɓi ceerno wona bonɗo annabi Lut joom suudu mum ko maayi kefer annabi Nuh ko noon ɓi Nuh yoolima kono a yurmetako wuuro yaafotako ɗum waɗi ɓiɓɓe amen minen haaloɓe ɓe cuure min mballe min dande min so ngaari yani pakaji kewon daña ko kirsi hay ɓi ceerno kaari ene waɗa wala hawla wala quwwata illa billah la ilaha illallah ya ukhta Harun ma kana abuki imra rasul ma kana abuki baghi yumma wala bonɗo wonno o yumni bebbe o fa asharat ilayhi qalu kayfa nukallimu man kana fil mahdi sabiya o yandi mi halta ko oɗo bebbe jaboro annabi Isa ene jaa bebbeje haalɓe gila ene muyna bandiraɓe sehilaɓe keɓe ko wi ceerno Ousmane قالوا كيف نكلم من كان في المهد الصبي أنقول ناكو سكنرادي من إنجل لو بيبيل يا واد بني ماكو بدنا نغرام يا يمين كالد بيبي ويا كالد بيبي حنا بيمي حالتا وجوبي وحالاني بندرا بسيرا بينام كن عثمان هلك النبي عيسى أمون بيبي قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا
ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمترون لا إله إلا الله محمد رسول الله o min komi jeyaɗo allah komi jeyaɗo allah e nam o rokki kam deftere o waɗi kam annabi o waɗi kam joom barke o wasiyima kam e nenam e juulu ndeysan mbaade mbiɗe wuuri yomi juul yomi sakku nenam mi ɗiggana jinnaɗam oɗo jinnaɗam ndeysan ko laaɓɗo ɓi laaɓɗo bandiraɓe sehla mi wona chaqi mi wona bonɗo mi wona jabbar kisal naniyam ñande jibinami e ñande maymi e ñande ummitomi o woni Isa ibn Maryam mo yimɓe luurude ɓe mbi trinité ɓe mbi 3 and 1 ɓe mbi 3 and 4 so ma en gartu hen he's not crucified o waraka o pandaka o mon dow asaman mo artade darga darade bandiraɓe sehilaɓe ey nam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin